jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare an garti hande oɗo ñalawma talata nogas jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Titruji men ɓurɗi mawɗi ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ono kanko Rosalynn Carter gonnoɗo joom suudu ancien président Jimmy Carter ene wayno cérémonie makko hande gasi pour ganayse mayde makko maayi somin ɓennuɗo on toon to États-Unis hande hono kanko Lisa Cheney o yaltini deftere nde kadi o haali hen haalluji kewɗi ko fate hono kanko Donald Trump gueɗe ɗe o waɗatno e surtout ene woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas toon kadi hande to États-Unis hono kanko Nikki Haley o dañi sponsor walla compagnie goto no ganduɗa en ko organisation ene supportimo oɗo saha joni pour wiide wonde kanko mo heftina wonde ko ene wawi o hawa Donald Trump e woteji primaire kadi ene wawi o hawa Joe Biden. Habaruji men international duttoɗen ko toon to Palestine ɗum waɗi gossodiral kadi waɗi hande hakkude yimɓe Hamas ɓe nanguno e yimɓe Israel kadi ɓe songno toon taw Palestine naɓe ma en dutto toon kadi habaruji men international toon to Qatar no batu mongo toon hakkude kamɓe États-Unis Israel e leyɗele arabe woni surtout ene Qatar. Habaruji men international ma naw en toon to Mauritanie en mbawata jokkodirde noon hande e joɗiniɓe en wonde toon kono noon ma en gartu e habaruji gonɗi toon hande ko fate feeto ko mbiyata Mardi tare Mauritanie e kadi ngoɗon feeto yimɓe lundiɓe walla communauté ji noir en holno jiiri ngoɗon feeto. Habaruji men international ma en naw en to Burkina Faso e toon kadi to Sénégal ko toon cakkitortoɗen hono suko debbo goto nangga toon ko nationalité française kono noon ko Sénégal najo nangga ɗum noon sibabude hollude mettere makko e gueɗe partude Ousmane Sonko ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum siftin ɗon tan hande ko talata nogas jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hande ko talata woni mardi nogas jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati habaruji mon e ɗemgal Pulaar toon to États-Unis hono kanko Rosalynn Carter ene wayno ko joom suudu Jimmy Carter noon ko ancien président mo États-Unis hande ko woni cérémonie makko cakkitte ɗum noon ɓandu ndu ene adda toon kadi ko cérémonie privé yimɓe hewɓe gaari hen ɓe ko tanira makko ɓe kadi ko yimɓe andidirno e makko ene jeeya hen taw ko journaliste uji surtout biyeteɗo Judy Woodruff ene ganduɗo mo guila woni kamɓe ɗi fof goni sukaɓe ɗum noon koye duuɓi ɓennuɗi ma won joni duuɓi kene wona duuɓi 50 kañum hooruma ari toon wi wonde ko andirimo ni ko neɗɗo canjuɗo gurdam muɗum surtout henna haare nde o woni muɗum guila gorko makko ene woni gouverneur toon to Californie walla ndi woni gouverneur ha arti woni président ɗum fof haare makko ko wadde wallude beele surtout yen cellal ko fati haqqille beele no wawa wallede yimɓe ɓe ngala dole keeɓa ɗum ɗon yimɓe hewɓe kadi kaali haala makko ene jeeya hen taniraɓe makko ene jeeya hen kadi yimɓe wodɓe ganduɗa sehlaɓe makko siftinɗon hono kanko président Joe Biden e joom suudu makko kadi ɓe tawnamo oɗon cérémonie ɗum noon ko cérémonie noɓe mbiri ni ko cérémonie privé o mayri ko duuɓi 96 kadi o wonno oɗo dumon foof ko mbiyata hospice gorko makko noon ene wayno wawa haalde no fewi kono noon waɗi communication ene yetta hen kanko biyeteɗo Rosalynn Carter. Habaruji men hande toon to États-Unis hono kanko Lisa Cheney ene wayno ko neɗɗo jeyanoɗo toon sud représentant ko républicain e kanko kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en mo weldano e Donald Trump no fewi ko jeyanomo kadi e comité walla ndeɗo o nguɗo goom enquitannoɗomo kanko Donald Trump kanko wonno actuellement vice président muɗum o yaltini deftere nde yalti CNN heeɓi copie muɗum haysinde deftere nde fotani yaltude joni foti yaltude koye mois de décembre e wayno CNN heeɓi deftere nde o haali hen gueɗe kewɗe surtout o haali hen hono kamɓe yimɓe républicain ji ɓe ganduɗa o wi wonde ko ɓuuri hewde mabɓe ko yimɓe wallitoɓe Donald Trump fenade nde woni dow nde hayso ɓe gandi Donald Trump ko woni koye fenade o haali hen haala hono McCarthy o wi McCarthy e nder balɗe ɗiɗi caggal nde wotiji ɓenni haalanimo wimo wonde ko haalde Donald Trump ene woni Donald Trump ene andi oɗo saha joni koko perdude élection ngaji o caggal muɗum kadi e nder texte uji ɗi o yaltino nde caggal nde woteji mbaɗa hankkadi certifié ɗum woni caggal nde kamɓe supporter duji Donald Trump ɓe gaari ɓe ɗeeɓi yande toon to congrès caggal ɗum nde ɗum ɓenni no wayno ko yimɓe wonnoɓe toon foof ko ɓuuri hewde no démocrate en mbawino wodde pour gonɗin woteɗe hono kanko McCarthy o yaɓɓi koyngal makko joole avion yeehi toon to
moral ago e nder kadi texte uji ɗi o yalti o windi ɗum e deftere o wi wonde ko namdima Kevin holko waɗata toon. Kevin wi wonde ko kamɓe république ji puusi ɗum yo yaa toon par ce que Donald Trump nati ñamdi nati yarde ɗum noon koye gonduɗo e stress. ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe o haalti kadi o wi wonde ko hono Mike Johnson ko neɗɗo kadi mo ganduɗa kañum hoore mum ene andi penal ɗe ne goodi kono noon e wimo wonde ko alay saago tan ɓe wooda koɓe mbaɗani Donald Trump ko woni lawol mum cakkitol. ɗum noon haysono ko fenade ɓe ƴeewa tan no ɓe mbaɗiri ha Donald Trump kañum. o haali hen kadi hono Jim Jordan hono jeeyaɗo toon to Ohio gardiɗo oɗo saha joni hono fedde walla goomu toppitini ko fati e affaire uji judiciaire toon to suudu représentant ji. o wi Jim Jordan kañum hoore mum waƴaka ko wiyete kuule constitution walla gueɗe mbaɗ noon waƴa tan ko pour no wimo tan wonde ko ɓuuri wadde fayida muɗum ko gagnade. eyyi ɗum noon ene wayno caggal mum hono joguiɗo konngol hono Jim Jordan haadi wi wonde ko kanko ko haalata ko henna ko haala fiction firti wonde woni koye hoyɗude. donc kanko Lisa Cheney o haali haala kewka surtout henno wi wonde ko kanko hoorema komo waɗa feere fof mo continue haala ɗum mo waɗa feere fof hono kanko Donald Trump pour o wasa artude toon to Maison Blanche omo continue kadi rewde konngol o wi ko Donald Trump ɓuuri wonde neɗɗo mo ganduɗa ɓurɗo wonde dangereux meɗɗo arde gonde toon to Maison Blanche. o wi kadi so tawi ɗum tiisi muusi wonde ko Donald Trump woni ko kañum gagni o woteji élection ngaji ko mbiyata primaire hakkude mabɓe kamɓe républicain ji kanko ko jaltoɗo parti républicain jaranimo ni ene wayno kanko hoore makko wonta candidate pour ko wiyete en indépendant. ɗum ɗo fof koye deftere nde o windi nde sifti noon tan kanko Lisa Cheney ene wayno jeeyno ko comité enquête o fate jangol toon to kongre ñande 6 janvier 2020. ɗum noon ko kanko wonno vice président donc ene wayno ko sibabu ɗum ɗon kadi sibabude kadi kanko hoore makko jeeyno koye yimɓe ɓe ganduɗa ɓe beldani Donald Trump ko wawno wadde fof Donald Trump en mbaɗi feere haw perdi oseji makko toon to Wyoming. ene wayno mandat makko haaɗi ko lawol goto. ha hande toon to États-Unis hono kanko biyeteɗo Nikki Haley nan ko ancien gouverneur gonnoɗo toon to Caroline du Sud dañi endorsement mawɗo. ɗum noon ko yimɓe hewɓe ko compagnie goto supporte ɗum compagnie wiyete ko American pour Prosperity Pact. ene wayno ko ɗum ɗon ko yimɓe rokkoɓe haalis no fewi ko fati candidat ji e ɓeɗon e konngol ngol ƴefti mbi wonde ko ene wayno ko kanko ɓe ɓuuri heftinde joni bawɗo hawde Donald Trump e bawɗo kadi hadde démocrate ko mbaɗata ko ene wayno ko ɓe mbi wonde ko parti républicain ji toujours ne jogui habitude oɗo duumu no ƴeftata ko candidat ji ɗi moƴƴani. eyi ɗum noon ɗiɗon candidat ji noon gueɗe ɗe mbaɗata ɗe ene wayno démocrate en ene profite hen ene kebta ko wiyeteno kala ko kamɓe républicain kono ponno heftude. ɗum noon ene mbayno ɓe mbi wonde ɓe ɓuuri gonɗinde wonde ko kanko Nikki Haley mo wawa hawde Donald Trump e kadi mo wawa hawde Joe Biden so wonti hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo wonde woteji ko wiyete élection ngaji mawɗi. eyyi ɗum noon maɓe continue wadde ɗum ɗo publicité ji mabɓe. ɗum noon koye guilay ko wiyete en ko nelse par poste uji lettre uji ha e télévision ngaji ha e kadi e ɗum ɗoji en ligne pour mbaɗa ɓe supportamo kanko Nikki Haley. siftinde on tan ko kanko Nikki Haley wonno gouverneur toon to Caroline du Sud e kadi laamu Trump o jeenoma hen par ce que o meeɗi ɗo Trump nominomo yo won ambassadrice États-Unis toon to Nations Unies. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. habruji men international guiɗoɗen ko toon to Gaza. donc eko anda oɗo ñalawma hannde hono kamɓe Israël naaɓe ɓe mbawi oppude kene wona 80 neɗɗo taw ko palestine aji nangganoɗo toon to walla moftanoɗo toon to kasoji mabɓe toon to Israël. e kadi Hamas kañum hoore mum wawi woppude yimɓe sappo ɓe taw ko Israël naaɓe nangganoɓe ɓeɓe nangguno ɓeɗon yimɓe sappo noon ene waɗi kadi yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe étranger ji ene jeeya e ɓeɗo ɓe Hamas oppi. oɗo ko fama kadi e ñalawma hono kamɓe gardiɗo ko wiyete intelligence mo États-Unis intelligence mo Israël. ɗum noon ne mbawi wide CIA. ɗum noon ene wayno agence uji muɗum ɓe gaari toon to Doha. ɗum noon to Qatar kadi haldude gouvernement mo officiel mo Qatar tawiɓe toon kadi ene poti toon kadi hono gardiɗo kadi intelligence jeeyaɗo toon to Égypte. ɗum noon ko capital Qatar ɓe goni oɗo saha joni haaldude kala ko fati haare nde. siftinde on tan ko Qatar en ko kañum woni leydi ndi ganduɗa en dewɗi maslaha walla gardiɗo maslaha baɗeteɗo oɗo dumano fof pour wawde dartinde haare nde e surtout wawde dañde cessez-le-feu dañaɗo ɗeɗo balɗe fof. ɓe jaɓɓodiri noon kamɓe Israël e kamɓe Hamas kala ko wiyete en pellodiral yo darto balɗe nayyi gadane. ɗum noon balɗe nayyi ɗe hanno ko hanki
en wayno ko caggal muɗum hono kamɓe qatar kadi en wayno ɓe namɓe mbawino kontinde kadi ñagade walla haaldude e mabɓe kamɓe ɓeɗo haɓoɓe ɗum ɗo kadi ɓeydama kono wayno balɗe ɗiɗi ardeɓe toon kamɓe ɓeɗo ardiɓe intelligence mo états-unis mo israël e mo égypte e hawru toon de qatar hawnaki kadi ko ƴewde beele ko wawi wonde foof ene wayno hara nde ne continue dartade ɗum woni ko anda oɗo saaha ɗo jarten ko jiida e ɗum ɗon hono kamɓe israël naɓe jani toon hannde to wuuro wiyetego jenin ɗum noon kadi ko wuuro ɓe mbiyata réfugié ji wiya tugnade groupe goto piiri ko fate en haqqinama ade ɓe mbi wonde ko sukaɓe ɗiɗi palestine naɓe mbarama toon taw ko israël pellugol muɗum toon to west bank oɗo saaha sibabude ɓeɗon sukaɓe waroɓe sibabude kadi ɓe kamɓe koye mabɓe jiiti ɓalli kewɗi baraɗi taw ko ne gubbuno ministre palestine naɓe toppiti ko fati thiala ne wayno wi wonde ko oɗo saaha joni mayɓe taw ko palestine naɓe toon sibabude bomboji israël waɗata toon to gaza tugui ñande jeeɗiɗi octobre ha ɗo ganduɗen ɗo ha oɗo ñalawma yettima ken wona 15 e ɓen 15 wiya kono wona ujunnaje 650 ɗo taw ko sukaɓe maayi hen hande toon to gaza ene wayno ko kamɓe ardiɓe hamas e surtout e konngol makko kanko biyeteɗo gazi hamad e wi wonde ko en wayno hamas woni koye wadde peeje fof ɓe mbaɗa wonde beele ko wiyete en sesel fof ne continue eyyi ɗum noon ko ɗum woni ko ɓe kalata ɗum noon ko teskita tan hande ko kamɓe hamas e israël kadi ɓe kaaɓi toon to nokkuji gonɗi banggue rewol gaza eyyi ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗo fof ko gueɗe hawnaki ne mbawi addude ko wiyete violation oɗo sesel fof ko fate noon ko dannugol pétalaji ɗi ene wawi wallude hono kamɓe gaza keeɓi balle kewɗe ene jeeya hen balle ɗe ko gueɗe patuɗe ko safrirte e ñamde ene wayno addama toon ɗum noon kadi ummi ko égypte aussi ko jiita e ɗum hono kamɓe idf ɗum noon ko israel défense forces wayno ko kamɓe dadiɓe israël konnguɗi communication maɓe mbi wonde ko tugnade kadi e haalluji benjamin netanyahu haali benjamin netanyahu kanko woni premier ministre mo israël o wi wonde ko israël naaɓe maɓe profité e oɗo sesel fof min goni joni pour wawde ɓeydude doole mabɓe e ɓeydude kadi fewnitade ko fate continde hara nde ne wayno ko kanko benjamin netanyahu wi wonde ko israël ma continue hara nde ha ko wiyete hankkadi ɓe gona sur wonde ko gaza ala foof menace gonowo toon ko fate ne taw ko kisal israël no wirini hen kadi ko kala yimɓe nangganoɓe ɓe ganduɗa hamas nangguno ɗumen maɓe keptu ɗumen ɓe gartir ɗumen hande toon to gaza hono gouvernement mo Thailand e surtout ministre mabɓe des affaires étrangères kanko hoore makko ene wayno ɓe kolli weltare mabɓe surtout enen tawde yimɓe ɗiɗo ne jeyano hande accaɓe toon taw ko hamas nangguno ɗumen ɓeɗon yimɓe kadi ene wayno gaari toon to Shamir medical center gonɗo toon to Israël taw kono no mbirni ko yimɓe ɗiɗi jeeyaɓe e yimɓe ɓe hamas oppi hande hande habaruji men international toon to Mauritanie ene wayno ko hande ene wayno ko oɗo ñalawma hande ko mbiyata feete indépendance foti célébré kono noon mbiɗen habaruji men ɓennuɗi ngoɗo feete surtout 28 novembre ene wayno ko won feetoɓe ɗum ɗon taw ko yimɓe weltiɓe en won feetoɓe ɗum ɗon taw beltaki hen ko ɗum waɗi hono kamɓe fpc ɓe mbawi windude kamɓene e nder wonde ko oɗo ñalawma e hitande 1990 ene wayno ko laamu colonel mawiol sidi ahmed taya kañum hutorima ƴeftude yimɓe nogas jeetato taw ko soldateɓe ɓaleɓe e kadi e taw kadi weltinde gouvernement irak taw ardinoɗum wonno saaha ko Saddam Hussein pour wiide wonde ko ɓeɗo en sibabude ko ɓaleɓe kalda ene poti warede ɗum noon ko sacrifice ɗum noon ko tugnade ɗum ɗon kadi kamɓe fpc ɓe namdi yimɓe ɓe mbawi wonde foof kadi yo continue duwade juulande ɓeɗo e kadi ɓe mbawi wiide woni kala ko gonɗa jiɗɗo ko fati Mauritanie yo yaaru yesso jiɗɗo leydi ndi yo wonto leydi gotiri leydi kadi taw droit ji yimɓe fof ne respecta e taw kadi ko duwade ko kala ko woni racisme kala ko woni gueɗe ɗe ganduɗa lefte inamade e gueɗe kadi gueɗe ɗe nefniɗe baɗeteɗe ɗon contre yimɓe wodɓe ɓe jiida e arbeɓe ɗum fof beele natta ɗum noon e wayno ko kamɓe fpc ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko kala ko wiyete yimɓe waranoɓe oɗon dumuna surtout ñande 27 lewru novembre hitande 1990 ɓalli mumen yo gartir ñaagui kadi kono kala ko woni gonga yo yaltini yo haale e kadi ñawore yo waɗe e kadi kala ko fate ne siftorto ɓeɗo ene foti continue waɗede e kadi kala ko woni yobde walla ko mbiyata
dimminaji hen poti waɗede ɓe mbi ko caggal ɗum ɗon tan ko nden woni hankkadi nde wiyete peeje mbawata ƴeftede pour wiide wonde ko kala yimɓe jeenoɓe waɗɓe ɗum ɗon holno poti yafirede ko noon tawde ɗum ɗo fof waɗaka ene wayno ko ka haala ka ko foti continde ɓeeɗo waraɓe nogas jeetoto e yimɓe woɗɓe waraɓe ko addi ɗum walla ko refti hen foti foti continde siftorede sa fof e kadi duwawuji ne poti waɗede pour wonande ɓeeɗo maayo ɗum noon ko communiqué mo fpc windi ɗum en résumé mbaɗen ko jiida e ɗum ɗon ma en mbaw kadi ƴewde jokkodirde yimɓe meɗen janggo so tawi Allah jaaɓi yimɓe en joɗaniɓe en toon to Mauritanie tawaɓe kadi dente baɗaɗe ɗe dente ɗe ko dente ɗe ganduɗa to laamu yamiri wonno dente kadi ɗe ganduɗa des parti yimɓe lundiɓe laamu jamiri surtout en hollude sunare mo yimɓe waraɓe ñande nogas jeetati hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e siftinɗen on tan oɗon saaha ko kanko mawiyawol colonel mawiyawol taya wonno gardiɗo leydi Mauritanie toon to Sénégal e tugnade galle jeyndiyankoɓe biyeteɗo France Info suka debbo goto France najo jaaro duuɓi nogas jeegom nene nanga toon to Sénégal ɗum noon taka wiya wonde komo jugo waɗi complot contre autorité mo Sénégal ɗum noon ko ɗum woni ko haali ɓeɓe kaali ɗum ɓe mbi wonde ko sibabude nanggugol makko kanko hoore makko fuɗɗima grade 20 kanko noon wiyete ko Colline Faye e kadi o jeeya ko toon ko neɗɗo isero o jeeya ɗum noon wayno ko ɓe mbi o seppuno ko yesso cour suprême o Sénégal toon to Dakar ko jeeyano koye yimɓe kadi rendunoɓe toon pour ne ene kolla soutien mum to Ousmane Sonko noon ko neɗɗo lundiɗo laamu gonɗo oɗo saha joni toon to kasso sibabude won gueɗe patuɗo ene kañum hoore mum ko takka kanko Colline Faye noon mbini ko française e kadi o wurno oɗo dumno fof ko Sénégal won hitande joni o liggoto kadi koye centre goto toppitiɗo ko fate kinésithérapie kadi ene wayno ko o nanga ko ñande 17 lewru novembre ɗum ko woni koɓe kaali toon e rapport mabɓe bindaɗo hande oɗo ñalawma taw windi ɗum ko France Bleu Isère donc ene wayno ko kanko suku debbo o jeeya originellement o jeeya ko Clex ɗum noon ko banlieue gonɗo Grenoble avocat makko noon hono biyeteɗo Juan Branco kañum hoore mum ko meeɗo nanguede toon to Sénégal haali wi wonde ko eɓe goni oɗo saha joni eɓe paayi sibabude makko kanko Colline Faye joni noon ɓe mbawino jokkodirde hono ministére de l'affaires étrangère mo France pour ƴeewde ko fate ɗum ɗoji makko kono e tugnade kadi konngol gummingol toon hono kanko ministére toppitiɗo ko fate no affaires étrangère mo France wi wonde ko comme ressources aji français ji fof no mbayi kala nangaɓe caggal leydi ene wayno ko ɗum ɗon so mbaɗi demande ene wayno ko kañumen koye mumen keeɓa bénéfice mo kanko Colline Faye mo heeɓi o donc ene wayno ko consul mabɓe gonɗo toon to Sénégal wawi jokkodirde makko wawi kadi randudemo visite pour ƴewde ko fate condition ngaji makko e cellal e kadi holno nanguira toon e gueɗe ɗe ganduɗa henna so tawi droit ji makko kanko hoore makko violaka habruji men international cakkitortoɗen ko toon to Burkina Faso e tugnadi kadi ko radio France international haali hono waɗ boniyankoɓe jani toon ken wona temedde tati neɗɗo yani toon e wuuro wiyetengo Djibo ɗum noon ko wuuro wongo e région Sahel kikiɗe dimanche heccenke no ɓe mbirni ene woni ko yimɓe hewɓe gayri toon gari koye motoji autoji ɓe mbawi yande camp militaire gonɗo toon e ngoɗon wuuro ɗum noon ene wayno ko tugnade article o ko haali mbiɓe hay goto wawa andude taw no foti oɗo saaha joni won mayɓe hen walla won gueɗe bonɗe hen kono ene wayno ko agence walla galle jeyndiyankoɓe goto jeeyaɗo Burkina Faso biyeteɗo agence d' information de Burkina haali kañum hoore wi wonde ken wona temedde tati terroriste ene mbayno mbawino yande toon to wuuro wiyeten ko Djiba ɗum noon kadi tugnade kadi noɓe kaali ɓe mbi ko jannodiral ngal muusi no fewi kono e caggal muɗum kadi ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi warde ken wona temedde nayyi terroriste tugnade kadi e radio France international ko haali ko hunde nde ɓe mbawani vérifiede indépendamment est ce que ko noon yaari walla wona noon yaari bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Djowo Sare siftinde ɗon tan ko wonande wonɓe diwan Cincinnati ene wayno ko janggol ngol no heewi oɗo saaha ɗo jarten ɗo moins 4 degré moins 5 degré Celsius kono noon so jamma o jenggoyi hawnaki hedde minuit ma yettoy kono wona moins 6 degré noon wonirta kadi ha mercredi jamma ene wayno ma montoy ha ken won moins 1 degré kadi wuulo e ñalawmaji jeudi e vendredi ha yettoyo 2 degré ko ɗiɗo habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata nogas e jeetati lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati yen mbaalo jaam on jarama ha janggo kadi so Allah jeewi